Musa wi Allah mana ha joni belatano Allah tabaraka wa taala wi Musa jango mami jabi hande non won taw ko pawan mami on ko cantan mami Allah wadi mana tas mbiden bol tas wadi hen ndiyam ha yewi dotto Musa wi mostanani en tan koli hande yeso leji rondi bol bol kew ndiyam Musa julata Musa sujada Musa jangata tawret Musa subinta sa salmini Musa wi ma ala hori Allah na resni min nane horabe bol kew ndiyam sa dilli taru fat ko desnal Allah wona non watte Musa wondi hen balɗe jetati o ɗanaji o ñamani o yarani o joɗaki o gongani balɗe jetati bisimillahi bawɗo yimɓe fof o tebbitimo ɗoygol wawi foof ɗoygol tebbiti Musa doole capanɗe joyi annabi bool ummi dow kañum e Musa fof selli bool aɗen hippi ceerno Souleymani Bal o wi ndiyam so rufi sa wi aɗa ɓoftata ko ɓakki kono a dañata ndiyam aɗa juula sa wi bisimillahi rahmani rahim a fuɗɗorima ɗon julde ma selli sa fuɗɗorima alhamdulillahi rabbil alamina julde ma selli saɗa juula sa waɗi gabda fawi juuɗe e bete julde ma selli sa tellini juuɗe julde ma selli sa waɗi allahumma anta salam dani mawde julde ma selli sa waɗi dande togtere julde ma selli sa waɗorani kidayi hunde julde ma selli udditgol wajiba wona lawol ni kisa wajiba udditirte noon bisimillah rahmani rahim holko uddite duwogol wajiba holko duwoɗa wajiba koko duwa ha gasa wajiba jaɓe sappo e goho jawharatul kamali wirdete noon Cheikh Tidiane wirdi hen ma on duuɓi ɗiɗi sahabaɓe almuɓe makko mbimo Cheikh Tidiane emin ñaaguima tawde jawharatul kamali sono wirde e nelaɗo ina kawe emin ñaaguima duwaw momin duwoto tawa kadi omo tawa tawde jawharatul kamali gasi tan o yahat emin duwo emin ñaaguma duwaw duwide tawa mo tawa beele mi ɓeydo jaɓe Cheikh Tidiane wi mi jeeya e lawol haydara ko nelaɗo jeeyi ɓeydata ustata ko Allah rewna e ɗemgal makko totta mi wona min jeeyi mi wona e lawol e tonam kadam nelaɗo yaɓerimo yaɓere woote jawharatul kamali nde yo ɓeyde hen so sappo e goho timmi wirdu ndu timmi yaɓere woote nde yimɓe ɓamta juuɗe nganni o hen haajuji men kone duwaw wo fi hayati saykhuna kad zadu wahidatun fa zayduha saddadu biɗo nono jeeya ko singuit cer hinno bugue tan muso biɗo jeeya ko maro min min jiiɗani hedara o datte maɓɓe tan min mi jeeya babam jeeya tanam jeeya o datte janan ƴeewo e mon ji ɓeyda waɗa hen waɗira ni ko ɗum caggal muɗum istilah waɓe no alhaji malik en e woɗɓe gadda goɗɗum so tawi en gayni en mbaɗi jaɓere en gayni subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ko ɓuurani inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ko ɓuurani ɗum ko Allah haali wona Cheikh Tidiane jeeyi wona goɗɗo jeeyi ko Allah haali o wino wattan wirdu o ya janggo sey an min alquran a jangi inna allaha wa malaikatu ko ɓuurani a jangi subhana rabbika rabbil ko ɓuurani joɗa ɗo ni ñañanda ko ni ne haala jimɗi ɗum jeeyaka hen ni jeeyanoka hen ni jeeyaka hen hay jeeyade hen jeeyaka hen duwa o jeeyaka hen ni sagana foɗude sagana dugde jeeyanoka hen jeeyaka e wirde wirdu tawde en mbi inna allaha wa malaikatu en mbi subhana rabbika wirdu gasi belaɗo boyo ummo yalaw ɗum belaɗo haalde yo haal belaɗo ñamde walla yalde yo waɗ holko addi ɗo ni wadde ndakon ni ina ñaña ndakon ni ina haala jimkon ga ina ɗuma ga ina naño gana fooɗa waare no fooɗa leeɓon no holla yimɓe wonko wawi ɗum wo ɗum ko nafata oɗon tampina diine tan oɗon gadda ɗum ko jeeyaka hen sa yi mbiya jomum waɗi ni koko jeeyaka hen ala ko haali dugdude walla habde nde kaaki jannani kono ɓe dugde kaaki jannani eɗo kaɓat kaaki jannani ɓe jeeya ɓe jeeyta yoɓe ka ɗum jomum hanni ɗo sa wi subhana rabbi ko wirdu gasi sa wi inna allaha wa malaikatu wirdu gasi duwawu caggal o saɗa wela mbaɗa sa welaka mbasa wadde jeeyaka hen wirdu ndu haaɗi koye inna allaha wa malaikatu wirdu ndu haaɗi koye subhana rabbika te wirdu o fof gayni ɗum ma wi noon sa wi noon a gayni hay goɗɗum ala hen duwaw goɗɗum ala ɗon hay hunde ala ɗon hay hunde baɗɗo hen fof kam ala jokki hen jeeyaka hen wirdu ndu ha tan koye subhana rabbika gasi sa wi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin walla inna allaha wa malaikata haali a gayni a wattindorima hunde e qur'ana gasi wirdu ndu gasi sa jolama ñama sa jolama jala sa jolama kala sa jolama jaaha wirdu ndu gasi joɗa ɗo ni ne waɗa jimɗi ne waɗa ɗum ko leltinde dawoɓe tan ko hay hunde ko hay hunde jeeyaka hen jeeyaka hen jeeyaka hen ko tampine yimɓe saka oɗon jaaha oɗon kaɓa jamajo ɗon dugda min komi nayi min komi eliman woni nayi ko woni nayi ko woni elman
eliman kay ko buran eliman ko buran naibu ko sunna nyaladal wala eliman wonor naibu ngare jamaajo don gaddan yimbe ko jeaka yan be na bada gam be mbata ngona jugdude o ko dugidu ndugde be julata be na biya bismillah rahman be na bada alhamdulillah ngona jugdu o ndugo ndugde be julata nani no neddo yidi fo yo wat yo jultan ono wonji be julata ndugde men kala tan der jama yon tambini yimbe ngara o ko eliman gadde naib gadde bilal o ko bilal goto won non wonde nelade mayi penale me hebite haram gadde nduwolji bilal gadde nogal bilal ngade penale bite haram jaay sagal kammal bilal ko goto won mayi o fadi o bilal ko penale bite haram ko jaay sagal ala hadu jamaaji fo ina njulay jamaaji kanyum en dendi jama ko suudu Allah wana suudu bamu may goto wiite ko suudu Allah ko yimɓe jeeyi holko addi ɗo nayibu to iwi to holko addi ga bilali holko addi ga bilti bilali ko addi ɗum ko addi hol bilali ko maccuɗo goto jaɓɗo Allah gondunoɗo e nelaɗo sallah sallam ma yeeyi saɗa yiɗi noon sa jibini ɓiye wi ɗum bilali inirama gasi ko saabo wonno inira mbiya bilali so welima mbiya bilali sona welima mbiya Muhammad ɗiɗo fof ko maccuɓe Allah ko julɓe gasi ɗum ala ko woni hen kono min woni bilali gadde ɗum bilali ko ɗum woni ko penale jokkaɗe e diine ko ɗum waɗi diine toñete ko nga casagal ɓa diine toñete ngara dewgal jomumen kaldi nandiri ha gayni mbaɗi cengue ko weeli ɗumen ha gayni jooɗo yeeso ma heddi ko duwawno duwe mbiya gadde nduwodi ko ndi nduwodi ɗo holni nduwodi hol sababu holto jangga oto nduwodi woni o nudima khutbatun fi khidbatin ko ƴiyal khalil ko onon jangguinimi onon toɗo bisimillahi rahmani rahim hokkam debbo alhamdulillahi rabbil alamin hokkima debbo seli waɗiyaɓe ɗiɗo ɓe kawri goho ko jogum jogi 20 e 25 nayi ɓal tanke kanŋe walla ma nane coggu butati kalis danete ko dakkodira ko waɗama ɗiɗi labdowol ngol tati debbo e gorko o gandama nayyi selli gasi seedeji ne mbaɗete koto naddiɓe gasi min ko ni foti ko ni jogri poti goɗɗum ɓeydake holto nduwodi janggaɗo holto nduwodi woni gadde nduwodi ko ndi nduwodi woni bisimillahi rahmani rahim hokkam debbo alhamdulillahi rabbil alamin hokkima debbo holko woni nudiba khutbatun fi khidbatin gasi ko manduki ina yiɗa bisimillahi rahmani rahim hokkam debbo ina yiɗa bisimillahi rahmani rahim hokkima son mbaɗani he hunde rani hokkami hokkima yoni ko ɗum koni yiɗa murnade ɗo ni ne ñaña gayina ɗum ko ɗum in namno kalisaji o ɗum fawi oɗon gadda dini tan ko jeeyakaɗe penade me ha yimɓe tampa kisa beddo dini o ladde taw ko ɗum goni sababuji ñapponi yimɓe hannata wade rondan beddo taw ko ɗum ndefi yassiru wala tuassiru bassiru wala tunaffiru newne woto cakkine meltine yimɓe woto kulɓine ɗumen alal pawɗo ndum onon toon jeeyi mbaɗon ko weeli on ndeson rewɓe welɓe on mbaɗon fere sidiruji mbaɗon étage uji mbaɗon rewɓe ha heewa mbaɗon ɓiɓɓe ha heewa yon dañ almuɓe yon taare yon daw otoji yon mbaɗ kalisaji banque mbaɗon ko weeli on son gari on mbaɗon ka yimɓe sa wi nangam ma ya jangol sa wi nangam ma ya jangol tewnoɗon mbaɗa ko weeli on ñande fof taw ñajangol calsagal ko woni on gadda jini ko jakan mbaɗuɗe ɗum ladde so tawi ka julɗa wi la ilaha illallah a gayni juul waktuji ma joyi wirdu tijani saɗa weela mbaɗa wona obligatoire ko yonnude galle ma sa wi la ilaha illallah muhammadu rasulullah a juuri waktuji joyi galle ma aljanna pari waɗa ɗo ndiyam waɗa kuura waɗa leece waɗa rewɓe waɗa ɓiɓɓe waɗa boyuji liggotoɓe saɗa weela liggude hen suweere walla potale mbirda wirdu tijani walla ɗadir walla goɗɗum ɓeydade yonnude ɓeydade jokkude enɗam gasi hay hunde goɗɗum ala hen ɗum so tijani muuyi ɗum goɗɗo muuyi wona obligatoire c'est pas obligatoire ko la ilaha illallah obligatoire ko julde waktu joyi gonɗen koye jawe te tijani ɗo gadorɗe gasi e wirdu woni kono sa wona tijani a wona julde ko fenade holto fawi sa wona qadiri a wona julde sa wona murid wona hol sangote sono ɓe gonani julde ɓe gonon ɗum woni julɗo kayadi mbiyeɗon ko gone julɓe taw gande holi Allah gande holi nelaɗo Allah mo Allah nele windere o ko ɗum farli yimɓe farli ma ko andu Allah sa andi Allah rew Allah ganda holi nelaɗo Allah ñemtina ɗum ko Allah wi ɗum noon lakum iswatun hasanatun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo addira ko ñemtinede nelaɗo rewetake Allah rewete nelaɗo ñemtini sabu kanko adi rewde Allah holli en no ndewirten Allah ñemtinan Cheikh Tidiane yiɗete wonande naɗɗe hen e lawol makko jiɗam nafa ɗumen aduna men e lakara men gasi ɗum ko ni foti waɗa ɓala so kalan ɗum cemti sernaɓe so kalan ɗum cemti peni c'est pas vrai kala hen mbiɗo yomi rewe feni kala hen mbiɗo yo ɓiyam rewe feni colonisation ngal yo yimɓe tampu ɗum han kadi gasi yo gas an ya remani guesa
ya hoone galle ya hokke kalis ya toɗane pucci ya toɗane otoji ngara e mayde kadi gola e hollude yimɓe ɓiye o ɗo ɗo goppirimi ɗo ɗon fuɗɗori o daɗimi on ɓuuri o naggam beele sa maayi kadi ɓiye daro wona colonisation continue ha holnden jusqu'où ine ganda belaɗo janggude fof janggu mum welaka yo lawol mum ma yindiri Allah ma andu ko Allah woni Allah belaɗo janggude fof janggu jangguinire ɗum saabu Allah kon jangguinanoɓe kono mon foti heeɓi lobgel ne jooɗi ga ene fena ga ina yuugo ga ina ɗuminina ga emin jogui sirruji emin jogui inde Allah wona Allah wiyete wona Allah wiyete ko Allah sa noddi ɗum sono wela notama so welaka jooɗo ko woni hen won mbawɗo haaji junggo Allah no funta ɗum ɗe penali woni ala no waɗi to waɗi ka ko ɗum woni Allah wiyete ko Allah sa noddiri Allah ina nana so welama jaabuma hunde fof gasa hen so welaka jooɗo hay goto fota saɗum hay goto wawanta ɗum ko ɗum woni te yimɓe fof jiyaɓe Allah hay goto e windere nde wawa askinde hoore mum ha haala ko jiiɗi Allah penali kadamaji windere nde fof ha laaɓi ko maccuɓe Allah wiyete nelaɗo ɓuuri forde martaba Allah noddi ɗum ko maccuɓe yani abdani za salli wona ko nelaɗo haalde innahu lama qama abdoullahi wona ko nelaɗo haalde subhanallahi asra bi abdi wona ko nelaɗo haalde Allah wima ko maccuɗo gasi holko ɗum ko woni hen ɓurdiral woni ko kulol Allah woni koye ɓernde ha goto wona ne ɓernde on ton ko Allah wona mawnude kaala wona yaaji allowal wona juurde waare wona moƴƴude deftere wona moƴƴude asko wona tan kaari wona yawde almumɓe ko penali ɗum koko homtade diine c'est pas vrai diine ko la ilaha illallah muhammadou rasulullah mbaɗa waktuji ma joyyi saɗa wawi kooda lewru korka saɗa wawi dokka asakal saɗa jogui saɗa wawi jaaha makka ko ɗum woni diine ko wona ɗum ko wona diine wona gonga waliyaɓe Allah joom laabi en ɓe mbaɗɗi ko ha julɓe ɓe ɗo nanggudirde ha julɓe ɓe ɗo wonde sehilaɓe mbaɗirani hayɓe gañudede de Cheikh Tidiane wiyani kala gona Tidiane en jeeya jumde Cheikh wiyan noon Cheikh wi ko kala julɗo ya muyan ɗum moƴƴere kala julɗo ya muyan ɗum moƴƴere ina wawi nawra ma ne wawi nawra ɗum ko ni Cheikh wi de Cheikh wi ko almuɓe mum yo juul waktu joyyi wi ko yo ñiiɓe laaɓal wi ko yo juule dental wi ko ya ɗofto nene ma e bamma wi ko ya moƴƴini enɗam gonɗo e sadama wi ko ya janggu diine wi ko ya andu Allah wi ko ya ñamtinelal ko ni Cheikh Tidiane wi de Cheikh wiyani yo rewe o wiyani yo rewe o wi ko Allah goto yo rewe ko ni o wi de sa ari aɗa nanga wirdu premiére sardiji caggal juul waktu joyyi o wiyatma ko moƴƴinene ma e bamma ko noon Cheikh Tidiane wiyatma so tawi yumma e bamma guuri ya namno ɗumen so jamiranima o wiyata wona jaggu lawol mum debbo o wiyata ɗum ko ya namno gorko ma so jamirani wona kono ngala aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduji worɓe mumen mbiyani noon wonde mumen worɓe mbiyani noon aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduji aɗa yaada mumen aɗa wiya yo mbaɗ ziyara aɗa wiya yo mbaɗ naggam aɗa wiya yo mbaɗ naggam hol fawɗa ɗum holto ɗum jangga penale mehe tan penale mehe diine ina bonni e dow meɗe diine ko la ilaha illallah muhammadou rasulullah diine ko julde waktu joyyi diine ko jangguinde ɓiyum qur'ana neha ɓiyum hokka ɗum meccal wasa yoytade wasa fawade wasa jasde ko ɗum woni diine yiiɗa hay goto jas yiiɗa hay goto yelo yiiɗa hay goto fawo dow yimɓe diine wi ko moni fof yo liggo yo tam o man kana alatan ala nnasi yusdara yo addu ala nisa'i wa min sinfi sibyati ƴewedur kala gonɗo joytiɗo no fawe dow yimɓe limtitteɗa koye rewɓe walla cukalon ɗum ɓuuri jasde gorko limtitede rewɓe sukaɓe Cheikh Tidiane wi kun sagaran la taklubu wata won liwre raddoyore ne adda oto won moolutel nder jama ene raddani en addani en toɗɗo la Cheikh Tidiane wiyan noon de o wiyan noon nelaɗo wiyan noon o wiyan noon nelaɗo wiyan noon yimɓe ɓe moƴƴodiri e yimɓe ɓe onon fof jiide e yumma e baaba ko ɗum woni ko nafata ay ɓurano wi ko bande ne wawma nawde sehil ma ne wawma nawde guiɗo ma ne wawma nawde mo jiɗɗa asko ne wawma nawde ɗum nde woni lawol ko Allah wi en ko nelaɗo wi en ko ɓurano wi en ko ɗum woni ko nafata nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam habri gorko biyeteɗo mana ha joni ibnu oumar o wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi gorko moƴƴo ina nawa temedere e leñol mum aljanna o wiyani gorko Tidiane yanki o wiyani gorko murid o wiyani gorko kadiri o wiyani gorko layen la o wiyani gorko éliman o wiyani naibu éliman la nelaɗo wi ko gorko moƴƴo won ganduɗo ɗo woni andi moƴƴo ko Allah boɗo o ko moƴƴi noon yimɓe mbiya ɗum ko moƴƴi o wi ko gorko moƴƴo ina nawa temedere mana ha joni e leñol mum ngol aljanna e yimɓe he aljanna ɓe mbi nelaɗo sallah alih sallam gorko moƴƴo tan a wiyani ko waliyu a wiyani ko ceerno a wiyani ko éliman o wi omo nawa e koreji makko omo nawa e hoddiɓe makko ɓe mbi nelaɗo ka nelaɗo de Allah nelma kono haala min ɗo pawɗa ɗum o janggi mana ha joni aya qur'an kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o lawla difaullahi nnas ba'duhum bi ba'd wona ɗum ko aya qur'an sinno wonano Allah duñiri won yimɓe e yimɓe la halakat waɗa kalko toon
gasi ɗum ko ay ɓuran ko ɗum kon ko ɗum nelaɗo fawi haalani yimɓe ko dalil kono min komi ɓikkani en jawtan ɗon ha joni fergo nelaɗo yaara duuɓi ujunere temedere duuɓi jeeɗiɗi ka fergo Isa manani yaara manani ujunere duuɓi temedde jeenayi caɓanɗe jetti e jeeɗiɗi baba adama gila nden ha joni ko Allah andi duuɓi ɗi no foti ha joni en jawtan ɗon min komi ɓikkade walla min komi tanum kaari ko woni woni tanum kaari on gondetake tanum bindi on gondetake tanum gandal on gondetake tanum neɗɗako on gondetake tanum juulɗo pewɗo yenti noon e cenki gasnde o laama joni duuɓi sappo e joyi premier député Sénégal na waɗa ko weeli ɗum duuɓi nogas président la république caɓantati e joyi ndungu Senghor ko tanum woni on e Senghor yeeyi ɗo wonno tan kaare ni ittitanomo ɗo kanko wona tanum hay goto hay hunde bamma ko laman woni jagraf mbiyeten jagraf so gese ndema ka dari ndi nasal ko ɗum nafat somin belaka moni fof jaggi gesa mum holko ndendinɗa holko mbatta jagraf kay koma daña ko ndendinɗa so minen fof min mofti gese aɓe nanda wona jagraf ɗum Senghor liggotono ɗum bamma ko liggotono laman jagraf ala sey nour haali wini Sénégal heɓata indépendant min adi tindi o wi min général de Gaulle adi haalande o wi Sénégal heɓi indépendant tanjaɓe Alaji Malick nani tanjaɓe Cheikh Oumar nani tanjaɓe Sirim Bamba nani tanjaɓe Dammel Kadior nani tanjaɓe manam Bourba Jolof nani tanjaɓe almameɓe Fouta nani ɓe fof Allah woppi ɗumen totti Senghor wona tanum hay goto ko waway ɗum tawi ko neɗɗo winoma aɗa wonde Senghor oya boom wondani Senghor gondum koye Allah so wondani ma kono mbaɗa mi taw ɗon wawmo ɗo ittude oy ko Allah wela waɗimo ɗo yiiɗo tanjaɓe heddiɓe woppi waɗimo ɗo so Allah waɗi hunde a heddata ko en pofta Allah wiya ko Samba mi yaddema a tampino hoore ma tan dow men jingina mbarma e mbambuno waɗ wawi hunde ala ko nafata jange ndende golle ɗum nafata en ko heddi ko hay hunde min komi tanum kaari wano kaari ni min komi ɓi kaari yoto am nande makko aɗa waɗi ko waɗatno c'est tout on ƴewata deftere Sékou Oumarul Fouti ko jangguɗoɗen mana ha joni e defte ceerno ma ko ceerno ma ɓi ceerno ma ko ceerno ma debbo ceerno ma ko ceerno ma hayra wade ceerno ma ko ceerno ma ɗum tan jangguɗen ɓe goppiri noon eɗen maya tan eɗen jaa Sékou Oumar namna o e condition so ɓi ceerno ma ina wayno ceerno ma ina ronti ɗum gueɗeji foof hissan wo ma nan ndere bowal ina nande mum diine ina nande mum gandal ina nande mum yantinade ina nande mum labdereɗo nande mum kaare siragal nden kala ko waɗɗanimo bamum e dow ma ina waɗi ɗum mbaɗana ɗum so wona ɗum waɗake joguimi ko deftere mulani Sékou Oumar windi fay koye hadis nelaɗo fay koye ƴiye Qur'an ko ɗum woni ɗi ceerno ma hay rawani ceerno ma ko ceerno rawani yo fa lakara woni falano rawan kay yo on rawan yo fan dawat wondima e rawan rahim tilka rusulu ɓen nelaɓe mana haalaɓe faddalana min ɓurni baɗum yoga e mabɓe ala baɗini yoga mana nelaɓe ɓe ina ɓurdiri min hum woni mabɓe man kallamallahu haalduɗo e Allah on woni Moussa o haalde Allah o wadde Allah batuji temedde jeegom batu foof Allah haalanimo hen temedde jeegom konngol fof ina waɗi gande tati zahire baɗinul baɗine sariyaji makko o rafa amana o ɓamti baɗum yoga e mabɓe darajatin daraja kono Mouhammad rasulullah kañum nawa ha wirti ende sidratul muntaha ko Allah wi noon in yafsa sidrata ma yafsa ma dagal basar wa ma daga kono yahano toon wiyata ko yi walla o ƴeewi Alhaji Malick wi qalu gayra hajalin o yi Allah ɗum de wona gajade Allah wi ko asra bi abdihi fine paame onon yeddoɓe Allah on ɓurani Allah nande arab sinno ko koyɗol Allah wiyata koɓe ruuñi mi nani moye fitanu makko fitanu no yaɗo wela foof hoyɗa ina dañi million sa hoyɗi aɗa dañi million oto finde oto feetu bidde hayso pingol ari oto feetu bidde sa fetti tan e séri hen a wasi kalif mi hokkude hamnaji sinno ko koyɗol Allah wiyaɓe ruuyi ɓe fittanu makko oyi koɓe abdihi abdu wawa wonde so wona ɓande fittanu ndenga on nanani arab kalɗo arab kay so haalani on nani Allah kam nanani arab Allah wi koɓe abdihi yiya ɗum kono jeddirton ɗum وآتينا من لدن عيسى ابن مريم مانا بمريم البينات وجاج بيني وأيدناه مانا من شمنيد بروح القدس كتان مانا شنيد يعني جبريل ولو شاء الله كنا توين مانا هاجين ما تتلا مانا ورد تعالى الله بدا الذين من بعد والكافرون مانا هاجوني هفر مولادمون مانا كمين ونتوان الله لا إله إلا هو
woni ayatul kursi mana ha joni kanko ni mana mawdo dendangal ayaji qur'ana ujunnaji jeego ma temedi jeego ma cabani jeego ma jeego kanko ni mana ha joni mawdo woni foni jogi jongo qur'ana ko bagada ayaji fo buri teddude ko ayatul kursi woni mana ha joni ko nder bagada kala mana ha joni mo jangi ayatul kursi hakkunde jamma e nyaloma leeruji nogas mana ha joni ine hen mana Allah yafuma bakatu leeruji nogas nayi ine hen Allah yafuma bakatuji nogas nayi ha joni manaji banoda mana ala ko haali non mana ha joni badda hen duwa mo wino Musa ha joni o mana yo jangu o wi sa jangi ayatul kursi suba kay suduma ma won balɗe capan nayyi mbiɗojo natta mana ha joni suudu ndu mana bongowo natta suudu ndu ko wayno mbiyeten mana sukuña natta suudu ndu sukuña beele ina woodi walla waadani namdal ina hen won defte mbi ina woodi mulɗagan won defte mbi woodani mulɗagan mi namnima ceerno Hamidou Sito Fanayi ceerno wi namnima ceerno Hamme Baba beele cukuñagu ina woodi ceerno Hamme Baba wimo aha Baba wonko woni hen de enen mbiyeten ko sukuña safal ɓe mbiyata ko selleyla wala wiyata ko dumma tuba wiyata ko sorcier ɗemɗe fof mbawa andinde hunde ko waɗan ina woodi kono noon deɗel ne hen sonno ɓe mbatta kono boyinaji mbatta ni ɓe ndowdoɓe liɓa e leydi ɓe conga ma en ganda ko Samba e Demba kono noon tawde ɓe mbatta noon so ɓe jaaha en tinata so ɓe gatta en tinata fellaɗi wiya kaari ɗum ko dañde bakkat kono ina woodi caggal mum mana jiimi e deftere ina wiya kasful hijab barran an as'ilatul jan mana ha joni namne jinneji koni temedere en nogas mana jusum jimi mana ha joni deftere nde timi en jangumi eggumi ɗum mana n ceerno goto ina jooɗi omo wondi mana ha joni e sehilaɓe ha juuti rawandu ari wina rewa falantere en naata ɓe paali rawandu ɓe ndiwi ndu acci kadi ɓe ndiwi ha timillaɓe jeeɗiɗi ceerno wi goppo e rawandu ari naati ari ha jooɗe yeeso ceerno rawandu wi ceerno miɗo namnoma cukuñagu beele no woodi walla waɗan ceerno o wi woto kuule wona rawandu haalata o ko jinne o wi tokkari musidɗo goto ummi ɗon e jonde wi ceerno haade ma jabade mi haalanma ko rawandu namni ko min komi sukuña mi holli ɗum sehilam nani minen jibidina piji mawnidi min ummima fas tomin janggoyno emin fewi wuuro ni wiye arais min gaare nambu ko dene woni hen dene ngaali min ƴeewi dende mawde nde min jiiɗi min tagui min dolki dende nde ha fewi min puti mana dende nde min tawani hen kaddi min tawani hen ndiyam min tawani hen foɗɗere hen goto wi musidɗo momo a meeɗi yiide dende nde ala kaddi ala ndiyam ala poɗɗe o mi meeɗani yiide kene taƴeten nde ina hen wonno eɗen dokka ina dilla eɗen nan o wi ko wiyete sukuña ko guiƴam o ƴeewi o wi min komi ɗum ko min ñaami dene nde ne mbimi woro ɗum woni denal nde nden ñaami kala gonɗo e mayte o waɗi feɗende o looti o tuuti kaddi e poɗɗe e ndiyam ɗam ko tuuti ɗum ha laaɓi dende nde hay hunde ɓe tawani hen o wi ko ni min mbaɗirta e bani adama ko yaroɓe ƴiƴam yeddani ɗum nelaɗo salah sallam nelaɗo noon wi ko hunko e yitere nelaɗo wi ko hunko e yitere ƴeewe mo waɗɗa e l'imam Malik mon tawe mo waɗɗa e l'imam Malik to wattande jiyaɗo Allah goto e sahabaɓe ina ɓoori ina ndaara lotade on ɓoori hawlaɓe a waybiri tuuɗi omo yooɗi ɓandu ndu no yooɗi tagore jiyaɗo Allah ƴeewi woro onon jindu ɓandu no ɗelketelle darogal tan o fukkeleji kanko mo wi noon tan fukkeleji ɓe ƴettimo ɗon ɗo ɓe gandi nelaɗo no wuuri ɓe sahabaɓe jeeya nelaɗo wi ko ɗum woni mbi kaari tan de so wona wi woro tan o fukki min ganda hulwani tan nelaɗo wi on nodda nelaɗo wi yo adu ndiyam o addi wi yo salliji o salliji wi yo sulmo ndiyam he o wufƴo hen o wukkide ndiyam he o waɗi foof o e yarnam moma tan ummi ɗum noon nelaɗo wi ko hunko e yitere son kuli hunko e yitere mo kulɗono yo wufƴo walla salligo ndiyam ɗam jomum yarne hen walla ɓufti hen ummo nani o waɗa l'imam Malik ko nelaɗo Allah haali ko hunko e yitere onon jangguɓe arisala ɓe fof ɗo gandi nani hen nani arisala ko damal no wonno ina waɗata nani arisala ƴeewe mo on tawto eyyi ndeke noon ina woodi andude noon ko kaari woni a ɗum no watti toñangue ɗum no watti toñangue ayatal kursi mana Allah tabaraka wa taala sibi hoore mum e ayo soko tawi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o julde e yimɓe o gayni o yettiti o yi mi haalana on hunde onon fof keɗoɗe yimɓe keɗi o yi kala julɗo salmini janggi ayatal kursi ina heedi mo e nadde galle makko aljanna guite makko nattude yiide galle makko aduna o on nani ɓe mbi a min nani o wi ƴette mi hokki on jiɗɗo fof ƴettu yeeya janggo ɓe juuli ɓe calmini o yettide yimɓe o wi Allah hokki kam mana leydi ina woodi nangue men ngue no fuɗa hen no tello ha timma duuɓi 49 wawa yettade ɗoni haade kay lendi woni hen ko malaikaji tagore ɓe ganda Iblis ɓe ganda Baba Adama
min tan Allah ngad ko be rewobe Allah tan meeda wobde hay goto nangi men ngeen yaay dubi sabanna yettaaki baani so tawi a juuli a gayni a jangi ayatal kursi Allah no tottuma baraji mabbe ko be liggi fo law goto odon jidi be mi e o jette mi hokki o jodi ha jango o won ko buri dum fof be mi hol dum o raddu sawbi ka ala hade jiya jom suudu ma walla biye ina woppi comci walla no wadi ko boni cuura dum o dum buri dum fof o goto lemi la men gardo e lelade jode do lesum jangi atal kursi Allah yaadma bakatuji makko ay sono foti ko no aare ko hadi andu be haalde dum yimbe nana naftoro a jeya ba ma jeya don koy jefte don haalande yimbe naftoro ono bilalin nayibe gaay ko bilal en gaay ko nayibe en min duwoto en on joni bilal yo jun nayibu yo jun sawni liman jun woni mana ha joni ayatal kursi mana ha joni Allah tabaraka taala kanyum sibi hen mana hoore mum Allah walla la ilaha illa illa wa sana kanko al hayyu dumi do ngurdam mana mo mayda al qayyum mana cenido ga mana bawdin ko hay godo fewjanta mo kanko tan fewjata la ta ko du jagatamu sinatun mana ngondi Allah ngongata wala nomun mana o dano sawto law wonande Allah ngongata dano sawto Musa bi no mo hol sabab tawde mbiɗa tagi adama hono tagore ma ani adama nani adama no ngongana ɗano Moussa yaadino e Allah ha no denɗiragu o wela ko namno Allah kam wimo noon hande o namni yiide Allah ko ñande hen tan fitinare nden tan fitinari Samba walla Demba ne jooɗade ɗo yomi yi Allah walla ngaren holo on Allah ala hoyi mbiɗa holla on no Allah rewrete eyyi min jaaɓi kono ngaren holo on Allah moftu Allah ma min jiɗa yiide koye hani wiya nde tan ari hadithul kursi naatɓe aljanna ina ɓurodire toon martaba Allah ne holla ɓe hoore mum nelaɗo wi emin mbawa hattande ya an Allah emin mbawa hattande yiidem o wi beele no lorla goto moon ƴewde lewru jamma lewlaɗo sappo e tati nelaɗo wi lorla sa woyi noon kollitumi on hoorema ha mbawon mi yiide hokko on sembe mum mi tello e on martaba donc Allah wi e hadithul kursi ay kono ɗo e aduna hen gaare mi holla on Allah moftu Allah ma min jiɗa tawde ko Allah bonno ngari sabu tawde ko Allah maayo walla ɗano to walla ñama on yara wona gonga temti aɗa mi holluma ndewɗo Allah jaɓ wonde jomum kono mi holle Allah wiɗum yo moftu Allah mum na gonga o yebdi daña baraji